woto ngoynami sabunene worani duniya woni mere yurminima to jawdi yurminima to diwre sakanone ade aldeda ko tebdejo pamaro hakkille berde mum nanawe woto ngoynami sabunene worani duniya woni mere woto ngoynami sabunene worani duniya woni mere dingel maɓe gurta fo gande ko baye ɓore ana sindima mette bismillah mba alhamdulillah mawrumni alhamdulillah yeterala no wirni saha fof mbeɗaɗo ɗo kono mi tawatamo ɗo kanko tan e yummiraɗo kewmi tewde ɗo a jogoran tawdemo ɗo hen an jaggunuma ko hawmi faam ko an tabo ɗum ɗo e ɓuuri so dañama onan sigi ba mboɗo wi kes hande haade jaam mboɗo wonde haqqillaji am bisimilla eyyi addanami noon ko Kadia no wirni ko noon kadi garmi ko koyɗe jaam ɓe mbi somi yettimama noon ma koyɗe timmu ko ƴewmi ko ma yetto garmi noon ƴewdomo no jiirumomi ni nedi ndi e moƴƴere nde e deyre nde e jogade haqqille ƴoƴƴo o e ɓornade kadi cumci timmuɗi woyi on henam wonde ganduɗa hoore ma neɗɗo julɗo dal neɗɗo tinaɗo ahan jiɗɗa wimi wona julɗo ko ɗum waɗi haqqillam o wone makko ɓerdam nde wona makko mbimi kanko jinmi dartude joom suudu daranmamo o darta joom suudu mboɗe o holli kam noon oɗo mimi ala o kam min tal mi fewntaki mi ko tagi ganon ko woni debbo fof neneyam allah jarama seydi sall mi nani haala ma nde mbiɗa Kadia haade haala ka jofta tawi komi weetu kono mi jibini mi weltima par ce que cikkatnomi ko goɗɗum kono ko koyɗe jamno mbiɗuɗa ni Kadia ko ɓiyam wona Kadia tan jiminɗa haymi ko mbiye ka ɓiɗɗo kay wallahi hay gandanɗa hoore ma no gonkomi mbaɗa hollade jeeya an saɗa jogui jinnaɓe nelaɓe gara ɗo mi rokkima Kadia ko ɓiyam mbiɗa baba mi rokkima Kadia ala mi nanay wona an kaldani a hokkimo Kadia umo yetto baba mi mi ummay rokkimo Kadia tuuɗo o tagara hokkamo Kadia min mboɗo ɗo hen min o fonno yaade Kadia o yiɗama ko tagi o yiɗa ham min allah tan tagi mi yiɗamo ya ko tagi o yiɗama a yinnaki ni hanma yiɗede ni hanma yiɗede suudu yetto aɗa bonni tinima walla tawadetori walla yimɓe hoore ille rumte minen e hankkadi yo mawɓe jooɗo moƴƴi kalda nandira e jitten cagam hay ko moƴƴi so haalama yo yimɓe jawno mbaɗa machallah ina seydi an natani ala basi eyyi kadi a holli kadi helli feeɗe an e Kadia fof si oɗon mbawno wadde sukaɓe hande ɓe mbattani ko eyyi donc ko yetere Allah no feewi ko cuddiɗo mbiɗa jiɗɗa eyyi minen kadi jiɗmi tan ko ƴeewo cuddi weltima eyyi ko ɓiɗɗo debbo joguimi machallah mi rokkima ha yeeso Allah alhamdulillah somi yettima joni mami nder cukalel addanama ujunaji nogas saabu mbeɗa welti ko jabol ngol hannde beele wawa ɗanade sa mami nder cukalel joni aɗa sohla tiwi ala sabi inchallah ala sabi a jarama seydi sow Seydi Sall. yen gona jaam mi weltima A laaɓi jarama. merci beaucoup merci a Jarama. jarama merci beaucoup alhamdulillahi rabbil alamina oɗo Kadia di caggal tan Allah walli kam ha ganda hoore maɗa nde ƴeewe ɗo mofti koye sewal no fewi no fewi hay tan borjani e nder oɗo galle mo gandanɗa hoore maɗa ko galle min komin jeeyi galle kono min mi natti famde mi anda galle o haydara mi rokki famde galle o
bohal na kaja min durma do en maro jam ko jam bolo jinno mi andude ko be kala ko taw gon wala ko fenal hollumbe kala bo sip anu chaka hanna mi yaham anu chaka min ala ko ciuta ha min ko mawni kadi min ala ko nan ko moftan dem kaja mono an hande ko an wata min yim fon bayi wasa hola dem haydo am kaja min so mere jetta kay jambur ad andi so jettara kay jambur ad andi kaja ko mara mudeme cakko gugu hol min hol gugu sambe jetta bagage mum halullaji di kew kadi min mi tam mais min ada andi am très bien ada andi am min ko holum mudeme kay gugu kadi ko wiya ko e nande ko gonga min ko ñinote ko andu kaja wiira non hande bohal mi foni mo ngoy hede mi nam der tan kay mi tam kaja mi ma tamburi kaja ana faamu ko min faamu ko min faalu min holum mbaddem e cakka jambur min no foti duuɓi hande ɗum woni gila ngana ngoni suwaɓe ala yimɓe no porni amiri tam ƴetti mbuuɗo jambur halullaji di kew bohal mais a hoolay kam ɗum woni fit a hoolay kam hen min mi ala dura namdade ma ɗum ɗon assalamu alaikum waaleykum salam e bi ko nan da sel ko kele mbaɗa seli mawɗum ni nekkum jam tan kay jam tan mawɗum ni ɗon tampe mawɗum jinnaɓe tan ɓe celliyam mawɗum onon joomi wowi dejin mon ay wona dawanande ala mi dawanande boranno ala mi dawani hande ɓaɗum ɗum waɗama ha bammal won mbama mon der gogoma gon ko jam ha mo sowno kamɓe ɓe fof de ko jam ha kaja ena ko jam wona jam par ce que ko nanmi ko nanmi hoode welade ɓerde saha deeƴo haqqille nami wiya boora ƴetti cakka gogoma kadi hannde neɗɗo ganndana ka waɗi ko ana foro nano wiye ɗum noon kam mi neranimono ɗum noon kadi yimmon kadi neranimono ɗum ɗo so gohono yii ha joguima fit e doole nade suudu goguma e ƴetta ha kaye janande anga ɗum wona jam yon ni ɗum notno kam bammo e gogoma min namdo ɗum taw gonga walla ɗum tawi ko gonga min mboɗo wakkili kam ittu hay sam min onon kam baba onon kam baba arnol gogo min dal mi fama ɗum hay kadi jam onam an horma a hoolay kam bohal wona mi wala him an mi adura namdade bohal salamu aleykum Coumba maaleykum salam no mbaɗɗa ñalde oɗo seeɗi mawɗum ni mbaɗɗa e tambe jam tan ko kay mawɗum ma mawɗum jam tani ko no mawɗo waɗi mawɗum ni omo seeɗi jam tan ko mawɗum ma jam tani ko yawuri no wadde guleɗi mawɗum ni aya jam alhamdulillah rabbil alamin kala ko neɗɗo wawi dañde ɗum yeeɗi fam alhamdulillah kala ɗum fof aduna mawɗo e ɗumna mbaɗɗa silla mawɗo machallah alhamdulillah machallah mbaɗɗa e nani jibril aɗa ha handan goto ko joni tan wiyata allah mbimi kala ko neɗɗo wawi dañde aduna wallahi ko allah no fewi mbiɗa andi koye laabi ma ɗi gummiɗa ko toon min gomimi no commerce o commerce yeeyi wonani marta kam ene yaha no fewi no fewi no fewi yo allah ɓeydu alhamdulillahi rabbil alamin yo allah ɓeydu allah newna kan wallahi sabu commerce koye laaɓal yaade commerce yaade ko e miije so tawi simat aɗa waɗi ɗum tan duwa o wettinat tan heddi ko ma allah newna mboɗo duwanma no fewi no fewi mbi andi ɗum weltime ma no fewi duwa o yettimimi wallahi haade gandirmi duwa o yettimi kala to nanni e nder galle mboɗo jogui sakkos mboɗo wiya eyo jeegunimi yimɓe no dogirata e garde hen ni ɗum huuli no fewi yimɓe gadde ko bangi o bang ar yiyam ƴewmi yeede ha laaɓa mi rutto kadi mi addi a goɗɗum yo allah newna yo allah newna yo allah min mbo yetta allah mboɗo yettuma jarama yettuma no fewi kadi a jagui kam ko jinnaɗo normal a jagui kam kadi normal no fewi a jagui kam no fewi no fewi no fewi kono bayɗe wonko ɓuddi hooram nde aɗa andi wonko ina haale wuro ngo kadi min mi yeehi ha min hooram mi jiirumi gitam
mi annda to tawi a tini Faty Bari fellani ha Seydou Ba yaltini ɗum galle mi ɗo mbiyami ko ɗo Faty Bari woni ɗo nde garmi jiimi ɗum gandumi o kam vraiment koko wedda oɗo ɓe beddi ɗum kono wona e nder galle te Faty Bari o wonano debbo mo ganduɗa ko debbo mo yimɓe jagguno ko debbo e nder galle Faty wonno ko yummiraɗo e meɗen ko Faty wuppanno ko Faty ñamminanno ko Faty yarnanno so tawi Faty heeɓi ɗeɗo caɗele ene foti tinen ɗum e ɓalli men min de guila jiimi ɗum mi ronki wonde neɗɗo gandumi noon hannde Seydou Ba mi anda ko hayre woni e ɓernde nde mi anda ko Gloria dogata e ƴiƴam makko mi anda Seydou Ba hannde ko woni so tawi an a wondi e joom suudu ma aɗa wurti e muɗum gurtani mum ko gurtuɗa e muɗum ɗiɗo duuɓi fof hannde woda ko hepti ɗum tan jaltina ɗum galle beele ɗum ɗon ko hunde fonde wawde wonde beele ɗum ɗon Seydou Ba ko teddugal ɗum ɗon hannde Seydou Ba ne fonno nannede ɗum min de hannde cikkumi ko min waɗa ɗum hannde tardam nde ene boni ene muusi sabu yiide ɗum ɗo hannde ɓe ɓeydima hannde andude Seydou Ba wona neɗɗo wona bandum ko nguru ngu tan sudda e muɗum caggal noon Faty Bari ko neniraɗo ko yummiraɗo e meɗen jinnomi ko ndenden jaaden toon ndenden miijo kadi Faty Bari toon to wedda to ko fota wonde toon Coumba bisimilla Ba. e Bocar ko ɗum Kadia ɗum on joomiti bisimilla Coumba Ba. alhamdulillah tabaraka aw min de min arnoɗo jawde sukaɓe te noon kon nanmi kadi min wo noon welani min fof mi araga mi namdo te ko noon woori walla wona noon woori alhaali Bocar ko gommuɗum koɓe wi tawi ko ɗum woodi walla woodani ɓuranno yodinimi toɗo gorgilaɗo ɓe ɗum towanima ɗo mi toymama ɗo noon wani kanko woni ɗo ni eyyi kañum dey gujjo ma kam komo jagguɗa ko heddi ko takkere ko laaɓi ala hen to ɓiyam goɗɗo mama wi tawi Bocar to nder suudu mum to o wi omo hippiti ganduɗa hoore maɗa wuli so ɗon tan ɗiɓi takkude hen Bocar par ce que neɗɗo kala ɗo takkaki takketake ɗon neɗɗo kala ɗo takka o takki ɗon kono noon mi namnima waɗi fof Bocar wi wona kadi nawani yiyani te mboɗo andi kadi ɓe mbayrinade nduɗo suudu ɓe cuusama wondi ko pantaw suudu ndude aduna noon ko kennedi ɗum ɗo wonano jikku Bocar so wona taw jolte makko aduna ko kennedi ene gasata ko nduɗo duñinimo hannde kono guiɗo jibina faade hannde ala ɗum min mi nandi ɗum e makko ala ɗumen mi yiɗi ɗum makko wayi hono ni noon kala ko woni lahal ma juuɗe jiitu sabu yidde deeje galla mo yidde gandanɗa hoore maɗa ɓe gona tranquille ɓe ndeeƴa e galle he mi ƴetti gandanɗa hoore maɗa feere yidde gandanɗa hoore maɗa yobde kalis o cakka makko o soodi ko 37 ujunere min noon sukaɓam ɓe ɓurani mi ganduɗa 37 milliard mi waɗa tous les moyens mi tottamo o 5 to sukaɓam ɓe min ndeeƴa eyyi neɗɗo dañani ko ɓuuri ganduɗa hoore maɗa ɓiimi so tawi noon ko gonga mbeɗa ƴeewa mawɗi min so tawi wona gonga kadi allahu yaalaw Abou wona ferade haala ma ko ɗum addi ham ɗo henna par ce que soɓe mbiyama noon ko min wiya par ce que minen yumma ɓe jiiɗi yumma e baba haala alhaali cakka ha ko ɗum ittiyam galla men addi ham ɗo henna mbiɗa cakka ha no foti o wi ko 150 mille 37 ujunere 37 ujunere min mi wakkilima mboɗeɓa haali cakka ha
eyi par ce que ɓe suhama mi yiiɗa haydara wiye men par ce que min mi annda maɓe nguyi koɓe jibina o koye juuɗe ma ɓe muuni meeɗa yiyata ha wiya wonde kadi a wujji walla booro wujji ko hannde goo so tawi kadi ko neɗɗo ko joom haqqille so tawi o meeɗa wadde yo so tawi o waɗino yo harmi so tawi o meeɗa wadde kadi yo dokko surtout so tawi o waɗi yo harmi so tawi o meeɗa wadde kadi yo dokko hay hendu suudu makko oto ɓallo kamɓe ɓe fof noon kaalen ɓenɗo en gona soy ko demmoɗo kilifa goto gorko moɗo kilifa o so hannde hokkama gorko tan wiya ɓiɗɗo nen goto so wiyama debbo nen tan wiya ko ɓiɗɗo nen aɗa wawi fof pamɗude hannde tawi ko joom haqqille so ɗum ɓenni oto ɗum ɗimmit kono ɗimmitno mi ala to makko mi ala ga makko mi anda noon an bammo kono kam min kam mbaɗa yerliti noon mo yoɓa haalis o ko ɗum wonno koyɗam ɗo en so gordiɗaɗo ari noon kana ɗum mbiya mi ari ɗo wonde mi wi mbaɗa yoɓa cakka wona capantati wuññen min yoɓa cakka ƴo e janggo walla ɓawo janggo mo artuɗom toppamo capantati no ujunere e miijam jimmi ko artuɗo e nder galle he o wonde men ɗo kala ko yimɓe keɓdi so tawi en keeɓi gosi darden makko gosi o so tawi ko allah kala ko allah tokki en ndenden makko ha nde allah waɗi fof sabu min wawa accude faati bari ko woni to sabu ko beddaɗo monon mi tinani ɗum ko antidiri ɗum mi tinani hannde faati bari duñama yaltinama gallo faati bari ko jinnaɗo ko nanguɗi en ayi no jahno ɗonko muɗen eɗen jaha eɗen jatti gallo nde ayi ko waɗi o woyi o sippirama o waddama sabunire kanko noon haade waɗimo ko waɗimo ko o duñimo o miijaki allah ne wooti aywoto jiiɗa seydi ba o tambini hoore makko o nuskat tan ay allah en daara ko waɗi ko haade noon no waɗiri min e ma e gummoɗo tikku jeen ha galle to duña wedda to nanguemo gartirimo ha ɗo nanguiremo gartirima ɗo ɓaade ko jinnaɗo men nangue mum feewi ɓaade seydi ba nanganimi enen min nangumo ko ɗum ɗo woni ko jimmi ko ɗum ɗon woni e ɓerdam nde tawno so tawi a yeehi ha aduna homtima sa yeehi ha aduna fontima sa yeehi ha hankkini ala ko jiyata sowona jawdi aduna ala ko donkuɗa waddude aduna ala ko donkuɗa wadde kanko noon hannde oɗo saka kanko Seydou wonɗo tolni ala ko ronki wadde so tawi hannde ɗum ɗo o ɓernde makko wawi hokkudimo ɗum wadde firti ko Seydou so tawi o jaggi neɗɗo mo wawi ƴettude labbi o firta ɗum ha memo leydi ɗum noon no mbirumi ni eno mbiruɗa ni ko ɗum tan woni no mbatten kadi ko noon tan mbaɗirten en gummoto ɗo mbaɗen fulla e fayida so yiiɗi yimɓe fof ko jiiɗi fof walla ko yiiɗi haalde fof yo haal enen kam en gartirat ɗo faadi bari wona ɗo e galle he wonnani en ɗo e galle he ko mbimi ko kala ko yimɓe keɓi ndenden makko wallahi ko ɗum ɗon ko ganduɗa hoore ma ko jobdide yimɓe fof yobdemo walla ni en mbawa yobde faati minen kam enen kam men jommo jobdi moƴƴiri siko waɗini en jobdi moƴƴiri wallahi ɓaade kanko yaltirimo ɗo enen jaltitamo ɗo wallahi so Allah jaaɓi seɗen ñamda gosi en ñamda gosi seɗen ñamda lacciri en ñamda lacciri nangue ma ha tiiɗi ko jinnaɗo men e koɗa mi yahat mi woni e kono Seydi Ba funti hoore ma o yi funti hoore aduna mo jaggi o yahat o acca aduna o aduna o wonɗo woni ɗo joni min mboɗemi yami sablo a faami so yi ha kihi après laaɗen tan so Allah jeeɗi eyyi joni mi yami yettoon nde suudam ɗo mi ɓooro somi ɓoori mi pari après mi gara en jaaden ala caɗele kono a saafuno a jorno no jottano ɗan miijorno e hoore maɗa aɗa yirde hoore maɗa a ɗim wondi so tawi a heeɓi hono ɗiɗo nufilaji neɗɗo mo kortinɗa alay sago ɓannuma mayata wona an tan ɓannuma mayƴa min ko kaldam ɗo joni min fof ronki won neɗɗo wallahi min fof ronki won neɗɗo jarani hay mbuɗ ko noon eyyi a jarama joni mi yami yetto dow ay mi ɓooro après mi arta eyyi kori ko aduna funti Seydou Ba aduna funti Seydou Ba kono o mayata de o yiyaji neɗɗo rewo tan leptude lepte ɓiɓɓe bamma ga a duñi ɗumen
kadi joom suudu ma mo gurda ko gurdade won dudda mbaɗani nde ɗo gueɗe yettiyade Kumba haala ma yooɗi ŋarɗi no kewi wiidemo ni tan so tawi ɓe ndenndi ko ngannduɗa hoore maɗa mbawa feccude ko noon tan Allah jarama a jarama noon so ari men ha eyyi no mbiruɗa ni ko noon so tawi ene woodi ko jeese men so woodani kadi ko yeeso men woodi Baba. wawi ha Baba. Bokor ana hoyni minen. Ana lepti minen bonni aduna minen. jarno wartesa wartesa Mi anda ko kummi wondem. Alori mi foso le ko alori ham alepti ham an bo. accumo accu ki wucco an musidɓe woni ko hamnade mettude musi a miijoto mbiya wonde par ce que min so sirnumi tan kanko mi yittama no dammugol ni ko noon mbaɗatmami mi layyete jarani so sirnumi tan ko an mi layyete wona dammugol noon sa kirsa ko ɓiɗɗo hay so woni dammugol a waɗade ɓoggol nawa daran jeeya kono wona dammugol noon ko ɓiɗɗo woni ɗo hedoro noon ɗo fas joom o jogo haqqille o anda kanko fof e wonde ɓiɗɗo so tawi no ganduɗa hoore maɗa laaɓi ko kanko nawi cakka mirsamo hay goto wawa hadde jarani hirsude kono wonde ko laaɓani e joomi mboɗe ma mboɗo yaha a jarama Inchallah. merci beaucoup merci so ari mami haalamo ɗum ɗo kam ko hunde hirtinide hamnide ma ko hunde musde aussi Allah noon ene ndaara so tawi ko an Allah ne ndaara so tawi wona an Allah ne ndaara yo Allah ñawanen ha laaɓa ha wiye cer yo Allah ñawanen ha laaɓa ha wiye cer par ce que ni kam so tawi jiiɗa continue ni en mbawa wuddude ni ɗum ɗo kay o tawe hoore ma kono d' accord ala saɗen hema Allah joom min mbiɗa anndi min nawani an kadi a anndi min nawani mbiɗa ñagoma rek yaade leernuma ha leera ha ƴettuɗum cakka feeña mono mo ɓurnomi hoolade cikkomi on ma wonde on hannde derriére woto woye ngoye nami sabunene worani